gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga jen yura anje lido La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria surprise Agora esse fiz o cada comigo. Olha. ngorɗa hande moom a memata kam a yiyata kam sona jeena kam hunde Jiɗa yewit mo non. sona ɓernde ma Bernam. Déjà dan jogi ɗum. bon donc jombiru a yettade Bismillah. hono jiiruɗa kam Machallah. Kan pinden aɗa hesɗa yesam mbeɗa hasdo chaque jour pinmi mbima mbiɗa yeehi yeeso ma ngol bayken hanndi pottuɗen ɗo ok mais hoto yejjit ko yemmoy woni yejjit an komin waɗi ɗum e ma par ce que dogonto ko ɗum ɗo garga e eyyi momo toujours belle bon kadi mangi ñëw jaɓala hande moom mi jogi ma surprise ko kalanta moɗo jas min geɗa meɗa famɗude tokosi mom mi haalani e nder muuni han jimmi min ande yama mom te an giɗelam sai non mi noddimo ɗo hande koko ɓurti kam doole te pular en heewi wiide ko heewi fof rufata te so rufi wonti ngaano te min hande yiddami oɗo sagata ɗo wonkinenam koko wontani kam ngaano jumel ala komi waɗanani so nderam so bowalam ala komi rokkani yidde nde koko ɓurti kam doole watti joni hayso mi miijima ɗum mi hulat
te je te jure au nom d'Allah so tawi tan ko yidde naturel no wori billahi wallahi konko ko mawko ko mi tottimo ɗum ha timmi mi andano holno ummireyam mi anda holno ardireyam so dow so less mi anda mais je sais à l'intérieur de moi que kanko goto goɗɗo woode hen nonɗa ko ɓingel nenam so ɗumma luuɓi mbi bande ma wiiduma mi yanma hotma yimɓe mais hoti yimɓe kadi a annam ka anda duttuɗa annduɗa holto joɗɗa alano ko jiɗɗa ko haalde ko kam ko paami ko noon o yowano min mi dépasse ɗon minimo ko somi haalnimama a jaɓata minimo comme komin resider kala tan ko debbo waɗanta gorko muɗum e nder dewgal min oɗo ɓiɗɗo mbiɗa waɗana ɗum mbiɗa ko nanɗa ko ala an kam ko reyma ƴewam ko hefti kam ko heftimam je te jure a wiyat a jotta hoɗar haalan kam ko kalta ko an joni c'est à dire ka jiɗɗa han jiɗɗa hoore ma min heɗum ɗo conseil ma so miijin minema to ndewduɗen ɗo tan ala ken mbiyaka ala ken nana en ala fof kadi ken kaalaka mais hande fof ko alhamdulillahi rabbil alamin hande mi wayani baba te mi hattaki mawniraɓe bangeji fof ala hay tan te mi yewaka ce n'est que normal wallahi mi yewaka kalto jecciti mi yiyatma kalto jooɗi mi yiyatma donc mino ko an tan wonani kam ɗo te kadi ko an tan jogimi hande to ndewduɗen ɗo mi muusi te to ndewduɗen ɗo no hamni to ndewduɗen ɗo no metti mais to way besi haala he yiɗi famille ngam geyri gol tan ɓe toujours haala miɗa kaldorani par ce que so haadimi tan ɓetan ɓe leppa par ce que mi haalnimama gueɗeɗen pomni mbiya min kala ko gandanɗa hooma yettugol ngol ma min pompat ɗum miɗa yidema hunde ɗiɗi étage te ce n'est que normal kadi mi wondema mi suurma mi teddinma par ce que mi ala sona an a faami ay gallo min tan gonɗo nenam miñam an te ko gandanɗam koko hay nenam jibinɗam andanan kam par ce que difficulté ji keewi mi traversi en traversi gueɗe musɗe ha hande aɗa wondeyam a suuri kam ala bitisel mo waɗen a tinnima yam donc min tan foti ruttidam teddungal par ce que teddungal poɗɗa waɗande fof a wanni kam guila galle yimɓe kuuɗi o guila ñamde yardu gueɗe keewi en gére ɗum te pourtant mbiɗen ɗon ligguede ka debbo aɗa wawmi wiide kartu joofi kamum joofiɗa fof teƴete mais ɗum a waddani ɗo hen min par ce que a miiji hanki a miijti nder ɗum minema donc yo Allah waɗa men suturade tan woni e dow jaam min kala ko poti wadde pour ya welto an ɗum tan wona dawlam te mbiɗa ñaagui Allah kadi Allah hokku min ko jiɗɗen ko fof continue ha yimɓe nayo yo mayde serde men aɗa wawi a suusi mbiɗa wawi en mbaddi hande duuɓi kewɗi firtimi mbiɗa wawi te mon continue te annen kadi a walli kam hen donc chapeau à toi min foti yettude Allah mi donoma par ce que weeɓani a wiyama o debbo ko ni way a wiyama komi bandi a wiyama o ala needi te ko pulaar wiyata ko tan wiyede bonani ɓuuri bonde ko wiyete ko tawema hande ko wiyete ko fof haydara ala ko jiiɗa hen te a weeri rewɓe fof ala mo jiɗɗa sona min ala mo jiɗɗa suurdade sona min min nak somi dañi e ko ndun ko min e ma sen peccan holmo peccen mi yaaki donc ko ɗum tan yo Allah hokkam hamdañi ko mbaɗanɗa ko mi triple ma ɗum waɗanma ɗum laabi tati par ce que a wanni kam fof a faami je sais pas des mots mais manda ko mbiyami kono a tinnima yam a waɗi ko poɗɗa waɗde fof te ɗum fof ko yidde saɗi ɗum wallahi hande tonnimi ɗo premier jour mi jimama faade hande ɓurmi yiddam par ce que mi hasatama timmonamo wiyanma hotma yimɓe mi an kadi ko mbaɗɗa an comment jiɗa mum han kokka mum hoorema e hoore muɗum ɗum mbaɗɗa ɗum ne
andi no natti respectude hoore ma sax ɗum ne weeɓi tinne hoore ma ƴeew ay oɗo mi wiɗa mon de on certata mi wiɗa noon de mi wiɗa noon parce que mi anda mais kam ƴeew so beelam ari miijo mettere nde ma naati so ari mettede so ari miijo holno jogorɗa wuurdude mais wona nguura beelam tan hanka jittita hoore ma ga naga ƴettu fufat hokkiti 100% ma fof kokkitta a heddani haydara ka sihila walla wona sihila min kam sihil ma min haalantuma kadi ko ɓuuri e ma so wona sihil ma mi haalantama ko ɓuuri e ma mbeɗa wawno wallide ma hen noon kono mbaɗɗa ko wattani sa yinno sa wonno sihilam a haalnot kam ko ɓuureyam ha kaldiranta kam ko minuma holno min gurdirat à 100% holno min gurdirat à vie ɓe wona ko kalta ɗo en ko so tawi ko rokkude o heeɓi hati so tawi min ala probléme mi jaɓi emi dal ala an kam min an est ce que hanga e nder yidde amoɗoma testum jeeto hanga hadi ande yidde fo yettimam toon e nder yidde ne jaran kam hen hunde fof te oɗo komin yettidima ɗo ganduɗa hoore ma e billah wallah ƴeew haysino min jaaha e mbeddo ɓe kam goto ha laaɓa yimɓe en darma wonkinenam o noon dallaɓe tej sukko yidde way noon ma chéri amɓe futnode mbiɗa yumma min jaa min diwyama jam jotan est ce que ça va est ce que ɗo wisune ma ɗiɗi gardi ana foti surtinede gongol lawol de aɗa holko tampin woni rewɓe ɓe jiidataɓe noon ko yidde ɓe mbima komi liggade min mi liggaka de ala hanga ko naturel an ka ligga ko naturel an mimi andani ko ni mbaɗa wallahi mi andani ko ni mais kam mbawmi wiidema andi ko mbatta ko no feewi hakkude ma an e waaji ma mi wawa nadde déjà ko wononno woni gasi ko kalanɗa ham heɗum mais an foti heɗade heɗum ko mbaɗanɗa waɗi gasi mais ƴeew min garto inchallah mais te ganda mbatta ko no feewi ala caɗele mais te halkene haɗani ɗo possible ala caɗele muñe hen mais avec Carlo kono warim daro men ko barɗo ande miɗo wari ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino te alhamdulillah rabbil alamin allah ɓiɗɗo debbo mo wurdaka yummum e bamum way ken reedu mo ala wuttine te a suuri kam a ɓorni kam a suddi kam te ha joni kadi aɗa yiɗi kam a yiɗi haalay sel haaldum ɓanndu nde fof moƴat c'est parce que mbeɗa yiɗi tan mbasa siftorde ɗum nden gueɗe te inchallah ko mbiɗa kam joni mi suurima mi suddima ham ko ma ɓuur ɗon te ma anda heɗ ɓuuri ɗon te ɗum foddeme ma ce qui est essentiel yo allah waɗumen suturu e nden ko mum mbiɗa yirdemi nimo noon sa mbuɓi guifi maɗi han musal kam a hippi ɗum teddi ko maalode suturu inchallah yo gorɗa an liggey ma to koɗo kewɗo doole dillini hande ɓurima doole fiimata wawa hoytade gilli piɗima to ko gilli kadi giɗo danade maria o hirtima keele o wi ko keele o hirti bandiraɓe ko kalana jeeyi fof e welde luɓaji ko tafnade jeeyi jom ɓuuri yonde amadam tuuyam muyam kala ko jinjinguel subaka ha hiɗo waɗa nan tappi kesso e nder galle ɓoyata pentino change kala ɗo gutti yoɗanno yumma amadam ɓorni kam kala ɗo suɗaɗi cakka yoɗanno e yumma amadam suuɗi kam maymunam ɓinguelam debel gotel jogui defani kam fittani kam wuppani kam wertani kam ɓe jonni kam ɓe beltini kam esira guelam noon wonko woni reedu ɗon ko wona ñiiri e lacci so guite noon colama
mbaɗama e ñor wallahi ko daari daña alhamdulillah rabbil alamin mbiɗa yetti jomiraɗo subhanahu wa taala kanko woni baɗowo ko wela ɗo wela nde wela eno weli mboɗo yettimo no feewi mboɗo jaajani alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah Bonjour. Oui, bonjour. Ça va? Ça va? Vous allez bien? Alhamdulillah. Ça va? Ça fait un? Ah, Ok. ah, Aïdara Tawande. Pour moi, pour quoi? Ah, pour moi. Adwiri Il est adwiri. là, n'est-ce pas? Et mutu. Yo, le grand boss. Frère, ça va bien? Marcel. Tranquille. Bismillah. Belinda, alors, bah, aussi, dire un peu cachement, quoi. Mais vraiment, c'est pas tant ça à ce moment-là. C'est quoi les bails? Je n'arrive pas à comprendre à la maison. Paul, il me considère toujours comme Tchoukrel en fait. On me contrôle le Djami, c'est parti, on n'a pas mis, on Mimi. Tu vois, avec tout ça, en plus, mais entre plusieurs, il y a le Ligade. Il me considère toujours comme un enfant. Tu vois quoi? Mais bon, pas mal, on faut le contrôler vivement et tout. Affaire une famille de nous, non? Mais, hey, parfois. Mais bro, ressaisis-toi. Tu vois, quelqu'un a DG, famille, on est apparence et tout. Donc, soit cool, soit tranquille. Mais Arne, j'essaie toujours d'être à la hauteur. Entre ces deux, on est tout enfant. Oui, on toujours la plus grande manada. On fait ce qui est possible et ce qui doit être fait, tu vois. Ça, c'est vrai. Et puis, mais là, j'arrive pas à comprendre comment contrôler tout ça. Entre boulot et entre galets, et puis il y avait toutes ces questions. Bonjour mademoiselle. Comment tu vas? Ça va bien. Machallah. Si on m'en donne, mais on me want. Non, t'inquiète, parce que je vais te dire que c'est plus que je m'entends. Surprise. Tu vois, il n'y a pas de problème. Pas de problème. On peut donc goûter à ce moment-là. Vous voyez entrer? Maimuna naji jangti najani naji ko naji maayi Manage. Maimuna jeyi gacci wiinde ko tawaɗo e wiinde Maimuna min ko onon ɗiɗon tan jogimi hande kala to jami e rendu kala to jami e giƴe men goto fof ne riggintano sinno ko sago wallahi yitere woyata tanam hufo e dow koyɗam tanam fija e oɗo galle kono ƴeew o galle juutende e jaajenti ala ko mankimi kala ko jinmi oɗon mbaɗanami kono hande Amadou giƴu men ne jala ɗum wonde ko dimaro jibinani min nde gondumi e bamma mi jibini ɓiɓɓe ha heewi kala nde ƴettumi reedu ha dañmi lebbi ɗiɗi reedu ndu yanat nde coyimi reedu mboɗo woni Amadou nde coyimi reedu Amadou mbiɗo woni reedu Amadou bamma aranno ƴettuno furmum ɓagga e reedam ene heɗo won noon ɓiɗɗo jibin kono jawdi jeeyi Amadou jibina mi sikkano mami dañci goɗɗo Allah waɗi coyimi reedu woni an min noon ñaguinomi Allah mi jibinmi Amadou jippimi e tabal ko yo Allah hokkumo ɓesgu ha heewa no équipe nationale mo Mauritanie kono noon guel ɗo dewel ngel o addi jibinani fiilaki hay ko yahata dow wuro accani caggal o min ko aran ko an tan jogimi ɗo hen kadi kala jiiɗa mi wona téléphone am tawat kada wirta yeewede firti ko min e ma fof jeeya ɗum tahi joni jogimi hay envie yaltude seeɗa mi change heure kono noon taniraɗo ni ɗum ko Allah rokkata Amadou ma Allah rokkumo ɓesgu ha heewa so Allah jaɓi
tiiɗi tan ko gurdam e cellal ko heddi ko fof Allah jogii Maymuna ƴewno way musde ndeeɗa yewende nde nguurmi mbiɗi jala de tawi wallahi ko bojji cakki hannde mbiɗi yeewa sinno ko sagam wallahi taniraɓam taw hannde ndele koyɗam way gaña hoore maake naya baraji taniraɓam ne ndele koyɗam taniraɓam ne piji saram taniraɗam ko jiɗi fof mboɗo waɗa kono noon gel ɗo dewel ngel Amadou addi ko bakke ngel sakkusel mum ene dawa ene jippo ngoƴo mum wonani e jibinde ɓiɗɗo e galle min noon joni holno mbaɗami mbaɗa so guppowo aani Maymunam tutta e juuɗe muɗum Maymuna mi aani Maymuna mi jaaki Maymunam hannde mboɗomi yaha mbiɗa sikka mbiɗa teddi kono ko ɓurimi hoyde ala Maymunam mboɗomi ñaaƴa kono wallahi mi ñaaƴani sinno ko sagam kala to jaami tanam jagga e wuttam kala ɗo ngarmi goto fof ne wombitano ene rewni taniraɓe muɗum min mbami kono lampamo ala yitere ni nene ay ɓe mbiyata goto fof ne wombitano nde ɓen ko Allah rokki ɓe anne kadi ma Allah rokke guittani hen ni aɗa gaña hoore ma tan nane mbiɗa wonde ko minen tan joguiɗen minen koyame ko an tan min jogui wonno mbatta tan a gañata hoore ma Maymunelam min noon mboɗo jaaɓi Allah nelaɗo muɗum kala ko hoddire jiya ɗum ko ɗum woni ko hoddire muɗum kono noon mboɗo yiɗi Amadam daña mbeelu muɗum so neɗɗo wuuri ha maayi ɗimbitaki ɓinguel maaleykum salam waleykum salam madame yawa Thierry Tampere oh yeah wonda Je fais de toutes mes mois. Comment ça? Ça va bien, toi? C'est vrai? Ça va. Comment tu vas? Désolée, ça va? Comment tu vas? Non, il y a pas d'habillage, il me rappelle. Non, il va pas comme ça, parce que je quitte ma face, c'est ça. Il va pas comme ça. Ça va. Bon, c'est juste comme je dis, envie de me quitter. Je vais faire mes albums parce que je me remets un cadeau. Là, gars, ça tombe bien. Ari on moshi quoi. Ah, c'est normal, mais on peut se bonheur. Dan yo mako mo sango quoi. Voilà, pourquoi? Mais nice, ouais, non, le gars. Changer d'idée. Ah, merci, Anna Hali Komna. Ouais. Concernant le dossier, ouais, on va aider. Non, pas besoin. Tu vas c'est là dans le bloc. Ok, pas de souci. Ok, pas de problème, tu vois. Ok, bonne journée. Merci. Attends, je vais prendre. Non, je vais le prendre moi-même. Ah. Ouais. Ça, c'est le boss. Et surtout, fais le tour pour être ok. Tranquille. Bon, mademoiselle Ba, comme code de tout seul, soit de changer de rôle. Alors, je vous confie un peu plus, en fait, on va attendre le tout. Ok, Inch'Allah. Allez, à tout à l'heure. Mademoiselle? Oui, comme ça. Voilà. Mademoiselle, bye bye. O yiɗirani mi merete min kam yidde sabi Allah e nela ɗum jiɗir mum garde Amadam ko jam ɓoy koyta ɓerdam nde hannde ko boni Amadam aɗa anndi hirande bamma mayata won ko halfinno kam e konngol kadi won ko resndunomi yo moftu omo joginoo tengade hannde gonnomi koye lincinde bagasuuji meɗen ndeysan nde yiteram fawi e tengade he ɓerdam nde miiji ko heewi
Amadam ɓerdam nde min jikkoye. Alhamdulillah. Ci bojjidi. Bojjidi ɓuran nañum. Min jura tan ñaganoma Allah. To wonɗo yato ko ɓural makko. Bojjidi moƴƴane ma ane warama sellani. Ani hoɗɗi ni. Ci bojjidi ginayami acci bojjidi. Mi wayat sabu on ko woni reedu. Ko wona ñire laccirama tam. Wayat. Alhamdulillah. Ci bojjidi. Kono mboɗo yetti Allah. Nde rokki kam ani miñiragal ma. Alhamdulillah. Même ça pas différent de fond. Je vais attendre, bernam de gars. On a foutu casting. Ci bojjani anan arti bojji acci bojji maɗi ngattira hakkille ma lellaɗo poftoɗa min miɗen fenanma ko jarɗa sa natti suudu ma mi addanma. Maymuna ɗo gonmi ɗo mi heydani min mette gonɗo e reedam ndu tan kaari kam mi heydani. Ala mbatta mette ɓernde ma ene gañma anani min mbiɗen fayi nder ha ɓooy sa faati suudu ma mi addan kosam nder anani wonko heewi reedam ndu ko wona ñiire lacciri fofo bojji ɗino anani. Kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele mum garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata e bébé mi naati jonjon gallo calmi towri minen ni ko won mi salminimo salmitiri kam salminago maya Ko jam tan miɗo wayanno seeɗa ko siftore souvenir pawa desnal mo resi noon ko haalfi noon tengade on certain matériel uji pawoji ɗum o liccino bagage o après wi ɗum ɓenno ko boni hen mi haytata surtout ko ɗum tan hawta min hulide hawre kadi ɓernde boni hen seeɗa min nen kadi mi haydara non tan donc hedditañi min juuro tan ñagano to wonɗo yato ko ɗon ɓuranima to ummi ɗo sinon nako journée ma jippime jam haydara non tan tampata kam hannde fewi min waran ko gonɗum tampude sikki mi naati nder douche mi ɓufto seeɗa faami ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima dole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fiɗɗito tew Maria